Machallah jibiyankoɓe Nangue TV machallah alhamdulillah alamin won sarifajo ne tawtora wirdo ceerno Yamrima yo waddu waw cappito wirdo kanko waddu waw mo sarifajo alhamdulillah alamin alhamdulillah rabbil alamin jibiyankoɓe Nangue TV joni joni min jambaɗen duusa nder duus alhamdulillah rabbil alamin inchallah ceerno ummoto joni fata galle alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin machallah alhamdulillah rabbil alamin ceerno Ibnin gam fatude galle o ɗiɗi saaha alhamdulillah alamin inchallah ceerno men ceerno Aliou Yero Diop gorko mo France machallah ganduɗa koto Kaheyde Jeeya machallah Allah addimo rewtidugo Madina Gounass kanko ceerno Aliou Yero Diop machallah kaɓo e basal cippirowo mon pinnagal Allah dewtidugo Madina Gounass mo ganduɗa ko France wonno jeeɓo en no fewi jeeɓo Nangue TV no fewi no fewi kanko ceerno Aliou Yero Diop machallah en mbiyam simnokko Madina Gounass alhamdulillah rabbil alamin nan jento bowol to mbawen wadde duusa nder duusan ceerno meɗen hawa yetto caggal mum garten jokken golle ɗe inchallah walla ceerno Bachir Thiar ceerno Tidiani Kaw ceerno Siraji Baro alhamdulillah rabbil alamin jeeɓiyankoɓe Nangue TV on mbiyama assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu yewɗoɓen ñalawma alarba en hawre jeetati lewru men avril woni setto hitawji ñaƴƴiɗi e nogas e jeegom oɗen paami ko heddiɗo e Dakar ko balɗe sappo pet heddi e Dakar manam aset garoɗo so arti wonata kirndol Dakar yettima ha ɗon inchallahu mawla machallah jetti bandiraɓe kala jarnima no fewi oɗon gaari wadde duusa e nder duusa en gandi hannde kadi ko alarba almuɓe ceerno Habib Malick Sow en gara fittude dingal jamagal e oɗo saaha ɓe gaari alhamdulillah eɓen hen machallah en jettima kanko ceerno Habib Malick Sow e nde yiyande wonde fayde nde yiyande garɗude alhamdulillah rabbil alamin machallah ndi galle ceerno machallah ɗo ko hen jeeya alhamdulillah rabbil alamin ɗo galle ceerno Bachir Thiam machallah alhamdulillah rabbil alamin monsieur le maire Alaji Tidiani Baro machallah joɗɗo maire yagal machallah mo ganduɗa maire yagal muɗum ustade men hunde yalmudagal muɗum machallah o almudo labɗo ceer machallah takadi jokki golle muɗum kadi ham banggue laamu machallah wadde noon hankkadi Dakar ko heddi ko natti hewde wadde noon eɗen mbiya laamu ngu tan yo waɗi feere hankkadi famodira e ɓen safareɓe hankkadi otoji ɗi ɗaccite hankkadi ɓe mbawa arde no moƴƴi taw heeɓe ko aroɓe gaddito Dakar o
en jiya bandiraɓe camde bandiraɓe ndo nodduɗa kaw jooɗama heeɓe ko toon dakoro ha Dakaw Sakko taw gartani wuuro ga woɗi heeɓe jiiɗata ko addirade Dakaw ko gaddirima tan e o saaha camden bandiraɓe jindira bandiraɓe ha gayna taw so Dakaw jooɗima tan hankkadi jaaha mbawa jooɗade han hannirta ni noon ceerno Siraji An alhamdulillah alamin Siraji An nan ɗo mondo ara mondo mo wonde ceerno Tidiani mo ceerno Jalaluddin habde ɓen jogui sawru alhamdulillah alamin machallah alhamdulillah alamin jarama de alhamdulillah alamin mbeɗa duusa e nder duusa alhamdulillah alamin ceerno Nanar alhamdulillah alamin alhamdulillah alamin ba alhamdulillah alamin machallah alhamdulillah alamin alhamdulillah سيرضي الله يوم الامتحان ceerno Aliou Yero Diop alhamdulillah alamin machallah ba ceerno Bachir Thiam alhamdulillah alamin yiɗen ko Ɓenangue TV alhamdulillah alamin parti gadana duuso o moni machallah alhamdulillah ba ceerno Baro mo ceerno Abdou Aziz Thiam parti gadana duuso ceerno o moni machallah nandi tor nder jama to ceerno Ibn Oumar ceerno nan toon kanko detangal kam inɗe liɗi ha e kadi haajum haaju en ha e juurade ceerno men mawɗo on saka kanko ko duuse ha galle ceerno inchallahu mawla noon yiiɓen ko Ɓenangue TV jokken golle inchallahu mawla alhamdulillah men ko boto wona saaha inɗel de innama alhamdulillah alamin amin machallah dental immima gam arde juurade ceerno men mawɗo en artoɗa on alhamdulillah alamin est ce que machallah ceerno Ibn Oumar ceerno machallah alhamdulillah
الحمد لله رب العالمين ما شاء الله يدور عم كان الموت تعالى عنه بلا ما نم ما شاء الله الحمد لله ما شاء الله الحمد لله أي الحمد لله رب العالمين كان عمر كان عبد الحي ما شاء الله الحمد لله العالمين جاني مرتين كان تجاني كاو ما شاء الله الحمد لله العالمين كان إبراهيم جل جلاله ما شاء الله الحمد لله العالمين اسكي ما شاء الله الحمد لله العالمين الحمد لله العالمين كان حبيب مالك صح جمع المدة كنا كتير ابن مرتين ما شاء الله الحمد لله رب العالمين ما شاء الله اسكي هذه صلاة الفاتحة من يبقى الحمد لله ما شاء الله الحمد لله ما شاء الله الحمد لله رب العالمين أنا بولر شارن لأن شفت من عطون بلجيك Umar soy besar kan soy jam sur makko ina ngab bes do kala chamin do pewi jura alhamdulillah alhamdulillah Charn ibn Marchal Ibn Umar Thiar alhamdulillah bil alamin ko weltarno feewi ko jetta ko ɓeydare oɗo ɓe ñalawma alarba mo ganduɗa en hawre jeetati lewru men avril ɓe taw ñaɗɗi ɗen nogas e jeegom ɗo e galle ceerno alhamdulillah bil alamin en jibandiraɓe rewɓe kamen kadi ko yamreɓe machallah kala salatu garat aminde ceerno e juurade ceerno e yiide ceerno tan kadi e holdirde haaji maɓɓe kamɓen kadi alhamdulillah bil alamin en jettiɓe no feewi jarniɓe yowno diinoɓe keedani hen kakkel kamɓe bandiraɓe rewɓe jinnaɓe rewɓe alhamdulillah bil alamin no yeewiyankoɓe Nangue TV en beltima juɓɓe kala e jettodengal yeeɓiyankoɓe kala to mbawi wonde no mbawi wonirde yo jaam Allah kisal mawɗum woni e meɗen machallah émission ngo ari ha ɗo e mbayi duusa e nder duusa alhamdulillah bil alamin bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe jetta bandiraɓe men heewɓe machallah o saaha Dakaw ko yetti bandiraɓe ene gara no moƴƴi ene gara machallah alhamdulillah bil alamin mbiɗen ceerno Aliou Yero Diop to de France kono ka haydi jeeya oɗo saaha mo tawi ɗo e nder tutugol mo Ibnat kanko wonɗo mo haalde e ceerno mo Siraji Papa kamɓe kaldat oɗo saaha mo kalten alhamdulillah
ndar se labo tibi tutu men defon adiran ha kadi jango inshallah mawla kala nyalawma e sifa modum kala nyalawma e baadi mum kala nyalawma e duusu modum inshallah mawla ndar se labo tibi tutu Allah jaarama on jaarama